mbaɗe feere naata hen min jinmi ko kewon kalis jinmi ko fulɓe fof kewo kalis jinmi ko fulɓe fof daña kalis ɗum noon weeɓi bénéfice ha heewa dañata hen jooɗa capantati jeeya ɗum temed tati eyyi ina wawi wonde jeew oɗo produit kanko a kolat ɗum tan e junggo ma wayno comme ko desinani taw wona dessin ko kol te kolo jarata ko capantati e nder Alibaba kono ɗo e Sénégal he ene jara ɗo temed tati joni jehen e nder Alibaba mi holla mon holno produit o way dara jehen nder Alibaba mi jeewo jehen nder Alibaba mi holla mon holno produit wiyete no foti jarata jewnon koye mon jewon nadde hen dañata hen kalis ha heewa onon commerçant ji kalanmi rewɓe amɓe kadi debbo kala hen gamɗo kadi yo naat hen kala debbo gamɗo tan yo naat hen aɗan ɗum ɗo sinno ko neɗɗo ƴettano taamu wiyano waɗanma dessin aɗan ɗum leelat trop moylol joni naaten e nder produit jeeyon on jii produit o moni ko ni wayata darami holmon vidéo so connexion o leelani jeeɓe vidéo connexion déblal seeɗa on jii kol o kolat ɗum e jungo he quoi mi anda so paami so koli ɗum après woni hen comme ça ndiyam ni liquide goto o ittat wayata kono comme no koko desinani taw desinaka jeewe prix o jarata ko 147 francs on jii 500 pièces mbawa hen dañde jeewɗo henne on jii produit o ko ni o wayata jeew ni weeɓi wadde ko ɗum ɗo tan jettata ko ranmi ko mbaɗa ɗum kol e jungo ma sa pari mbaɗa hen seeɗa ndiyam guitta ko capantati jarata joni jehen e nder TikTok mi jewnomo e nder TikTok e no foti jarata mbaɗen faux tatouage ene kala jeewo produit e nder Alibaba yo windu faux tatouage ene joni jeewen oɗo couleur yëpp disponible na amna couleur yëpp amna couleur yëpp paquet bu nekk 1500 lañ koy jaay ben paquet bu nekk 1500 lañ koy jaay manam paquet ko temetati no foti wala ko temetati o yeed ɗum joni sa yihi nder Alibaba to surtout ma ñi nga xamanteni seen loxo dafa rafet bo ngeen ko def mu gëna rafet bo may xew yakamte nekk fi ni tok sama diran joni jehen mbaɗen calcul mo holluma sa dañi 25000 no foti mbawɗa hen dañde jehen mbaɗen calcul mo hollo mon comme par exemple sa dañi 25000 francs an jogo tan 25000 francs mi holluma joni a sodet hen 100 fois 150 mbatten jeewen ko 15000 cotta ɗum 100 ɗi ko 15000 jarat joni mbanna ɗum passe 9000 francs 9000 francs wona 24000 manam dal sa dañi 25000 ujunnaji joyi sa dañi ɗum aɗa wawi ittude ɗum produit o toon gadda ɗum ɗo e Sénégal en jeyɗa ɗum joni 100 ɗi jeewen sen jeeyi ɗum goto foof temetati no foti dañate hen on jii 150000 dañate hen 150000 moins 25000 mbaɗen jeewen on jii on dañat 125000 bénéfice mon fof so hawri dañaton ko 125000 te coddon hen ko 100 goto capantati coddon ɗum jeyɗon ɗum goto temetati bandiraɓe sikilam mbaɗe feere naata hen min jinmi ko kewon kalis jinmi ko fulɓe fof kewo kalis jinmi ko fulɓe fof daña kalis ɗum noon weeɓi bénéfice ha heewa dañata hen boy bandiraɓe naati hen kewal peewal